keroɗen Yawsito Gembo. kubaruji pamtini dow fe'anagon fe'i bete Kenya alarba ha nokkure wetende company ha Gifa Wase nder diwal plateau ngal. Wodi bo goɗɗo feere gasowo gasarle joɗiɗo ha nokkure nden biyeteɗo Haruna Safiyanu andino dow yimɓe ba 35 maynaɓe sabu fe'anagon acci nokkure gasarle nden ba jamdi 5 ɓe jahi ɓe juuli julde bimbi walla fajira caggal ɗon ɓe lorti ha nokkure gasarle nden ɓe ɗon nder gaska hendu gas marndu batte herɓiɓe mbariɓe o winde ɓe lorti bo ɓe neɓayi boɗɗum ba yago jamdi 6 fe'anagon fe'i o famtini dow wodi woɓɓe ko ɓuri 20 ɓe ɗum tawi mayayi amma ɓe torrake ngam non ɓe kosama ɓe jarama ha nyawlorde wonde nder Gifa Wase kan. Kubaruji pamtini bo dow caggal fe'anagon daraniɓe haala ndenagu gillake nokkure nden dow tabbitingo ɗum fabake nde ɗum darni yimɓe gila yollago nder batte hendu gas marndu batte ndun. Ko nde hewtugo wakkati mi hawtata jantore nde laamu diwal plateau e pelle tabitinoje ndenagu eɗe haala mballa jawka wurtaki bolwi dow ɗume on latti sababu fe'anagon. To amma lesdi Nigeria ɗon yida e caɗele margo ogirɗe gasarle kange e ko nandi e muɗum ɗuɗɗe ɗe golle mun lutani sarɗeji gasarle hawtade bo e dogginol golle mun nder laabi sorkere. Ya'u Siwto Gembu, Abuja, RFI. Caggal Nigeria paynto leydi Mali limore laaɗe jooliɗe e nder wendu debo hakkunde mofti e tunkaɓe dimayɗe balɗe hewɓe mayi hen altine faltiɗo tan e nder nde nokkure laana cakkitika yoolade waɗi mayɓe 16 e nder mabɓe rewɓe sukaɓe fodde 10 woɓɓe majji e wiide golloɓe wal haali sababu yoolagol ɗe laaɗe no humodiri e teddidi ɗe laaɗe kono kadi e keneli mawɗi teskaɗi ɗe balɗe jawtude e nder nde nokkure keɗoɗen Boliba. laaɗe juwoje no ɓeydi sanne to Mali no hiisa wonde laana sakkitika yiwde ɓuri hewde mayɓe e nder 49 jolonoɓe e kan laana 16 maayi ko ɗum andin en ɗo Souleymane Coulibaly seede e alhaali ka laana yuuka e wiide makko ko hendu mawdu woni sabu mum. mogo bisaba ñogonade seraka sowi min seraka ɓuuri min keeɓi dandude ko ina abbo e yimɓe 3 kono ha ɗo joni to kalaten yimɓe 16 jiita minen foof noon min denti gam etade yiilade ɓen majjuɓe e duɗon yoolayru mogo mum seraka to jiila ko lañi e nder maayo Joliba kadin jugol laaɗe no teskar toon sanne mayɓe e bonandeji goɗɗi kewɗi ina teske e mum ko ɗum andin en Mamadou Kanta horejo fedde awƴoɓe laaɗe diwal Mopti. laadala ko ɗo latiga ko ɗo na wati sira kala ko fotako ko waɗata mobilaji ɗi janirta ni ko noon ne laaɗe ɗe juwirta fati e yugol laaɗe ɗe gueɗe kewɗe ene mbawi ɗum saabade ko wayno jonnugol ko ɓurti e yimɓe walla kaake ma ni keɗeli mawɗi ko ma yimɓe ɓe ɓuura wattude hakkillaji goto fof anda ko woni fodde mum gam rende pittali yimɓe ɓe so tawi hendu waɗi dognoɓe ɓe poti ko dartade ha ɗum daara gam faddade ɗe caɗele Mamadou Kanta hirjini awƴoɓe laaɗe ɓe ɓurde rentade kadi ɓe ɗofto sarɗiji patuɗi e dugnugol laaɗe nder Mali ɗo e Sénégal nde kono koɓe tato hayboɓe ndenago mayoji majjunoɓe e yoolagol laana mabɓe ñande 12 lewru no gonɗen to rewo leydi ndi jiitama no maayi hanki alarba ko ɗum nantini hooreɓe konu Sénégal e nder cimtol e wideɓe hooreɓe ka laana wonno koye golle sahande hendu mawdu waɗi kono koɓe nantinino yiitude goskeli 10 ɓe jiiti kadi kedde laana ka yontere faltinde ɓe nantinino kadi majjugol yimɓe tato wonnoɓe e nder makka to banggue to maayo innirago fleuve du Sénégal ha joni ɓe sukaɓe janggoɓe immiɓe nder leydi ndi no gondi e caɗele caggal nde université Cheikh Anta Diop mo Dakar udda ɗum ko pellital ƴettangal caggal nde Abdoulaye Ba maayi e nder ngal duɗal ñande 9 lewru no gonɗen hewɓe kooti e nder guure mumen heddiɓeɓe e nder Dakar saabu alhaaliji mabɓe koye ballal jinnaɓe mabɓe ɓe goni e wurde gurdam mabɓe no satti Fadima Sy. Arona Ly woni gardiɗo jangoɓe dudal towgal Cheikh Anta Diop ngal Dakar iwruɓe e saare Mabo to diwal Kaffrine gila uddugol campus social o tawtoyi bandiraɓe makko saare e nder suudu ndu ɓe luwi to leegal Fass sere dudal towgal ngal ñalawma o min cotisant bo kala e amen 500 walla 300 defa bottari hirande o noon tawi won hen ɓe ganduɗa affaire o tiiɗi goɗɗe min waɗa bottari ɓoldi après min usta hen maaro seeɗa après jamma o miɗen en jogui lacciri yordiɗo hen ɓe ganduɗa nde jeehi saare gaddorino lacciri yordi après min mbaɗa hen ndiyam mewɗin affaire aji min ñaama vraiment
hano mo gurdam ɗam na muusi gurdam dam ko noon wayi musde kadi e Babacar Diallo gardiɗo dental janggoɓe ko galle sehil makko o woni oɗo saaha to leegal Kër Mbay Fall. toon jimmoran wino ara pour des rendez-vous dans les écoles de formation ñande fof mami passe 1000 francs aller pour somi ƴetti teero par ce que somi ƴettani teero mami tardu joɓa 1000 francs walla ƴetta les data la 350 voilà ko noon ɗum yaare joni noon ko ganduma hoorema kam ɗum guurata kadi gurnam ɗam weeɓani Dakar minen ɓe ganduta hoorema paraji amen ɓemen nelde kalis hen min cotta komin ñaame. Be janggoɓe ina neldatno jignaɓe mumen kalis e boursuji mabɓe kono oɗo saaha ko ben ballatɓe e ñamde. Fadima Sy, Dakar, RFI. fedde nde wona laamiyankore Human Rights Watch holli mette muɗum hanki alarba e nangule ɗe balɗe yimɓe 12 tumaɓe alhaali debati gorkati nambiyen lutiyankoɓe ɗo e nder leydi Sénégal ɓe namdima gouvernement o accitaɓe ko ɓuuri yawde ɓe ɓeydi wiide gouvernement Sénégal no hani rende hakkiji debati gorkati en nambiyen lutiyankoɓe eɓe kaani ittude sarɗiji e jukkoje ko haɓɓodi e tongugol walla ngaygo fewde e yoga e yimɓe waɓeni ko ɗum holli cimtol ngol ɓe jaltini hanki e siftinde hewɓe ɓe nangaɓe e alhaali hollitama ko gondi e raffi biyeteɗo sida eɓe tuma kadi laynude e beleɗe nguɗo ñawo to Gana no jogui anniya namdade artirde ɓiɗɗo Russie e nder leydi ndi o no tuma filmude ko alda e sari e jokkodiral makko e dow mbaldi e rewɓe hewɓe vidéoji ɗi o natini e nder médiaji renduɗi jayndeji Russie e di Afrique kolli wonde o ko gorko jareteɗo e duuɓi 50 ko blogorjo guerowo rewɓe o yani o yeehi to Gana ngam filmude ko waddata e rewɓe. Sam George jargorɗo Gana halfinaɗo technologie nabiyen karale kese holli noddi ambassadeur Russie ngam yewtude e oɗo alhaali. To Inde ñalawma tatabo batu winderyankewu ko fewti alhaali hakkille tafade no wi intelligence artificielle hande alkamisa to New Delhi fodde capanɗe hooreɓe leyɗele mabɓe ɗo tawa hoorejo France Emmanuel Macron e hooreɓe jagorɓe hono Narendra Modi tawtorama ngu batu ngu ɓe ardi jeytare banggue hakkille tafade ina jeeya e toɓɓe mawɗe jewteteɗe ɗum e saaha mo luural teska hakkude Chine e Amerique ɓurɓe mantinde e on fannu. Abdoulaye Diallo. ngu batu uddita ko altine to New Delhi fandare nde ko miltade batte mbayligu ngu gila e golle ha e nden ka sukaɓe tawayno waɗi hen gueɗe tengtuɗe wano kuule e lartol hakkille tafade no foti yajnede e dow potal kono kadi hewɓe naftoro ɗum koni andiniri yuɓɓinɓe batu ngu ɓe andini ɗum saaha mo luural ɓeydi hakkude Amérique e Chine ɓuraɓe mantinede on fannu gollorɗe Amérique mawɗe e banggue karalagal woni Nvidia e Google holliti alarbare jokkodire hewde ngam ɓeydude mbawkaji leydi Inde to banggue hakkille tafade ngal gollorgal Amérique holliti wonde kaɓirɗe tati gonɗe e nder ndiyam ma jokkodir Inde e Singapour Afrique du Sud e Australie LNT noon to banggue mum holliti wonde hutorade puisuji électronique Nvidia ina addana ɗum wawde hutorade kadi nokkuji keɓe fodde 30 mégawatt to Chennai e fodde 40 mégawatt to Bombay e talata jagorɗo halfinaɗo technologie computal Inde holliti wonde leydi makko ndi na ɗamini dañde fodde 200 milliards kalisi dollar e nder duuɓi ɗiɗi ngam wadde hen e nder entreprise aji jogiɗi eɓɓoje hakkille tafade woni intelligence artificielle. Sorongom a jarama to karalagal to yamɗe 7 silmaji 4 ɗo e Dakar tedduɓe Dakar ko lamorde Sénégal. ko wonat ɓe gara joni e kabruji coftal balli Rama Diallo en kalate hande e barasuji Europa League fuɗɗete jati hande jati wonode barasuji Ligue de Europa League mbiyeten fuɗɗete caggal timmugon jati kawre arane Ligue barasuji Ligue de Champion hanki e kawroji hande Lille jaɓɓotto étoile rouge ɗon en Lille hawino ngalɗo diɗal e fijoji paltinoɗi ɗi iɓe koli koye mabɓe hande Amadou Barou Baffa e so tawi fijoji mabɓe championnat woɗirayɓe hakkude Lille e étoile rouge ɗum ko hande yamde no gahi jemma Pana kañum e Victoria du ettodiral e ɗen ɗon kawre Fenerbahce e Nottingham Forest Stuttgart kamɓe Celtic PAOK kañum du e Celta Vigo kawre ɗe ana juuti kalene Abibey o ruttoke to Marseille
jati fadde ɗum ɗon noon Amadou Barouba kalen du barrage uji ligue de champion ɗon kasin kawre arane ɗen timmi hanki en paami ndelle Body Glimt ngal ɗo diɗal Body Glimt mbiyeten ngal ɗo diɗal pamaran heɓayno hono diwde e kawre lehije ligue de champion ko ɓadi ngal holli hanki Inter Milan doole hawde ɓen 3-1 e kawral maɓɓe ngan taw ko ɓe etotto fajjoni ɗinɗon wakkatiji gooti e wakkatiji garoji. Newcastle kañum joɗoloken Karabag hanki yarnude ɓen 6-1 taweni ɓe mboofi ko heewi. Atletico Madrid kañum e Club Brugge goto fu wawa e bandum do 3-3 wonno ko ɗe ceeti. Leverkusen kañum kam jaloken Olympiakos ɗiɗeɓol. Glabi joni kalene alhaali Abi Bey ton to Marseille. Jati o ko Sénégal najo eltannoɗo ren certuɗo e naɓoltaɗo golle e ngal ton diɗal e balɗe paltiɗe o leelay e fowtude golle. Hanki o jokkodiri e club Marseille o etoto fajoni du ɓoytude na mbiyen ɓamtude oɗo club mo andi jati saabu o fijanino on ɗon club e duuɓi paltiɗi ɗi. Abi Bey lebbi e 17 wonno ko fibida golle e Olympique Marseille hande ko wana ɗum ɗon kanko on o heɓi ndeɗɗo dande taw ko o tawanoma e fijande ngal diɗal ngal o andi alhaali on ana miile ɓurta ko italinajo o waɗi e ngal ɗo diɗal ɗo no mo o lutte ɗe golle Roberto De Zerbi. Non jati Rama Diallo a jarama e ɗiɗo kabaruji coftal ɓalli. Côte d'Ivoire heɓi ɓundu kuɓɓam hewndu ko ɗum holli ardiɓe leydi ndi ndu ɓundu nduɓe noddiri Kalio South no jogui ko timmi go piccal 7 milliard baril ko ngol ɗo woni lawol nayaɓol Côte d'Ivoire no yiita ɓulli carburant e nder ɗi duuɓi 5 cakkitiɗi faale hooreɓe Côte d'Ivoire ko sembingol darde ndi leydi ko fati asugol gaz e carburant o guirɗe ɗe ɓe woni e assude waɗi duuɓi seeɗaji ko holɗum ndu ɓundu addanta Côte d'Ivoire taw so tawi e ndu wawi ɓamtude faggudu ndi leydi hande taw si Côte d'Ivoire no jogui mbawka waylugol ɗe o guirɗe e nder ndi leydi mabɓe koɗo men hande ko Mamadou Falilou Diallo faggudu yanke jangguinowo université omo jabonamde Ibrahima Timbi Ba keɗoɗen. Mamadou Falilou Diallo mi salmini on. Mi salmitike. Hooreɓe leydi e Côte d'Ivoire holli wonde ɓe yii ogirde heyre nden ogirde ko ogirde carburant woɓɓe ina ɗum kuɓɓan e yiyande moɗon ko honɗum nde ogirde wawata waylude e faggudu Côte d'Ivoire. E nder ndu lewru feƴƴiruɗo ara en humpitike ɓe yii ɗi pulli ko wiyeten pétrole no tubbi Côte d'Ivoire ton gouvernement maɓɓe on haray ministre de mine pétrole et de l'énergie on holliɗo le 16 février feƴƴiru ɗo haray ɓe yiiti wowrugo ko wawi tawtude ɗiya ɗiɓe yiidi ko feƴƴi haray ɗen andi 2021 ɓe yino wondu e 2022 ɓe yii wondu e 2024 haray wondu kadi yalti e 2026 ɗo kadi ɓe yii ko watti e hoore ɗum haray noon ɗum ko wiyeten ko yettude Allah ɓay haray ɗum adday newede moolanande e nder leydi si tawi ɗum yiyama wattama jawdi e ɗum waway wallitade lamɓe ɓen ko wiyeten gouvernement on e wallugol jama mum on non seulement walla ɓe fiika golle walla ɓe fiika faggudu walla ɓe fiino jama on wawira heɓugol cellal wawa heɓugol ñandu moƴƴuru kono ko si tawi ko ɗum gollirama e hoore faamodiral e hoore newende e tawde kadi Côte d'Ivoire koye nder wiyeten Afrique de l'Ouest kon jeeya haray Afrique de l'Ouest tigi heɓay neema heɓay welo welo e nder mum ɓayɗen andi Afrique ɗo haray ɗuuɗa wonɓe gollirde pétrole ɓen tawde wano Libye e Nigéria ko kamɓe ɓuri e marde toon koloyji ko ɗum ɗo heɓoto ɗum wawa wallitade Afrique pétrole on prix on jippo wawa wallitade jama on golleji kadi dabba e Côte d'Ivoire ɗo tawa jama on heɓay no gollira heɓa faggudu muradu moƴƴuru. Namdal goko ko fati e ngol ɗaɓɓitugol ko saabi e Côte d'Ivoire yii ɓulli ɗuɗuɗi ɓulli o guirɗe e nder ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo ɓulli kuɓɓan koko tawi kon hiɓe wadde ɗaɓɓitanɗe hiɓe jogiti karalloɓe mawɓe ɗen bangge ɓen no wadde ɗaɓɓitanɗe e nder ndi leydi. Gogo on gouvernement on hino wakkili ka ɗaɓɓitugol kono hiɗen andi wona ɗaɓɓitugol ngol tun haray hokkata ɗin ɓulli ko tawde ko wiyeten kon koye nder plateforme wonɗen
haray ɗen anndi aduna on haray daraki nokku ngotu haray no yiltondirde donc e nder ngol yiltondirgol plaque ji ɗin ko wiyeten plaque tectonique on hawrondiray e nokkure tawata ino fewnditi e ɓunndu karsine on ko pétrole on joni si hawrondiri e nder ɗi duuɓi ɗo ɓunndu ndun no fewondiri e tawde leydi Côte d'Ivoire hawrondiri gouvernement on hino ƴetti ɗaɓɓitooɓe ɗum kamɓe wano portoɓe marɓe aalaji ñani ɓen Italie wano Amérique ko wonɓe wallitaade ɓe e France no ɗaɓɓitande ɓe ɗum haa ɓe tawti no hawrondiri e fewnondiri e ɓulli maɓɓe ɗin ɗum yiyama hara ɓe waawi gollitirde ɗum aray no tawa e ko gouvernement on wakkili fi ɗaɓɓitugol ngol ko holli ɓe ɗum ɗo namdal sakkitingal koko faati e waylugol ɗan kuɓɓan e nder ndi leydi Côte d'Ivoire e yiyande moɗon ɗum waawi nafude ndi leydi wo so hawri ɗan kuɓɓan ɗe ogirɗe ɗe waylaman e nder mayri ko portoɓe wiyata ko transformation waɗi e nder Côte d'Ivoire hino tawa e leyɗe wonɗe e yaarude yeeso fewnuɗo moƴƴa e tawde polgal no heɓade moƴƴa e golleji maɓɓe ɗi so jetti wano e ko ɓe gollata ko moƴƴa ka Côte d'Ivoire ko wiyeten akasu ari ɗen andi ɗum ɗon o kakao iɗen andi on kakao ɓe ƴetteno ɗum ɓe naɓa e ko ɓuri ɗuɗde kon France ɓe yeeya kono ɓe ndaari ɓe tawi ko ɓe woni heɓde kon e ko woni e yaltude kon fewodira ɓe geri haa ɓe waɗi usine ji Côte d'Ivoire toon hannde chocolat on kamɓe tigi ɓe yetta chocolat ko ɓe moƴƴini kon ɓe yaha ɓe yeeya ɗe leyɗe so Afrique ga ɓe yeeyde nokkel ɗin fof iɗen ɓuri e tañjinaade wono ɗi ɓulli yaltuɗi ɗo ko wiyeten pétrole kon karsine haray Côte d'Ivoire koyo jooɗo ƴetta pehe waawa waɗde aalaji ɗaɓɓa aalaji waɗa usine ji ka maɓɓe hara ko karsine laaɓuɗo on ɓe yeeyata jama on hara wonaa ƴette waɗe e ala purenje batoje naɓe leyɗe porto sunne si arte yeeyite ɗen prix on haray coggu ngu ɓurta e sattude kono si tawi en wallidiri transformama Afrique wonaa Côte d'Ivoire to wawata wadde ɗum hay institution men ko wiyeten CEDEAO kon no duwaɓe wallitade pays amiji maɓɓe ɗin fof no duwaɓe immade daro wallitoɓe hara transformation ko Côte d'Ivoire waɗata haa hetten essence hetten kawsu hetten pétrole lampan e autre dérivé ko yaltata e o karsine fof ko gollitirte haa kérosène hara ɗum wawa yalde Côte d'Ivoire Afrique de l'Est fof nafitoray Côte d'Ivoire nafitoray aduna on fof wawata nafitorde haray ɗum ko ballal molanagal addata Mamadou Falilou Diallo mi yetti on sanne on jarama ara mi weltani to on kadi on jarama alba Ahmadou Barouba tedduɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka nigéria fettande nokkure o guirde plombe waɗi hendu gaz ndu saabima mayde fodde yimɓe 49 ɓeydu ko sukaɓe pamarɓe o alhaali waɗi koto nokkure campagne zourak e nder diwal plateau hakkudere leydi ndi e barmuɓe hewti nogas e jeeɗiɗoɓe nawama suudu safare sénégal balɗe seeɗa caggal fitinaji waɗuɗi to icad ha abdoulaye ba goto e ɓe sukaɓe janggoɓe maayi ko saabi uddugol université o hande ɗum battini ɓe janggoɓe immiɓe guure ɓurɗe woɗɗude e lamorde nde gonal mabɓe nder Dakar no satti yoga e mabɓe no guuri cattuɗam hooreɓe leyɗele gouvernement no fotti to New Delhi e leydi Inde gam yewtude alhaali intelligence artificielle na mbiyen hakkille tafade keɓal iya e wawde rende ɗum no tawa e toɓɓe ɓurɗe mawnude e ngu batu hewtagu e tawtorede hertoriɓe ngal karalagal kesal tedduɓe ko ɗo woni ɗo karetene ɗiɗo kabaruji oɗo mbawi heɗitade e weeji tati toɓere RFI toɓere FR Thielal FF walla e application men Pi Radio jettama on jarnama en jetti en jarni corogom to karalagal to wodude e Inna Bolaru jo jaame kesal wone moon on jarama e golle moon golle jooɗi peewi onon ne on jettama on jarnama e jokkude heɗade RFI fulfulde onon sengiɓe hello YouTube Facebook kono e TikTok yo jaame kesal wone moon on jarama faggudu e ɓamtare Afrique Abdoulaye Dikko